ko to be sare de nata ba adam al ba kay be suka be wormo ko biri ko ni son banda ma balaji wallahi bangi ma ko ta ko ti min ko da wondi en bi fe kam o se kam no way wonde lam walla wona ba kono ko ma manon cigel wawan mana ko bolle bagele Dakar e der do yalla Allah de tawno ana biji gardo ko koto ba adama fa kay alba kana badi ko ke bata bay me ko pullo ina rokko ina jala fi yalla Allah ali dayele kan wala may dirana dana no fita kan o fita kan ni tay ko kadi mana tay sana mola jamar tude ka gay ti mona fo wa abla abu sabu darbariyat ko kullo yi salmini biso ya ala ko eddi a jordi may ba adama alfa kayel jalala kando awar iti kase do deuxième phase ayayi ko kase do so sa du sine general mo sadani ka Alfa kail wa ramata alfa wa hurai alfa kail wa fati fira kail tamaman jala wa wana kaito senge sangi welta Maria hali hala mutaju kuita mere hala mutu senge sangi tebe de ku ko welna na banjirabi ko be ko mara kural ko jida ko en barke ni jala ni so de jalla saydu amar saydu ko jeri jeri tibali wali jabar sama amar de mere anje be wala baja bamma ko ta itu inde Abdullah abu sabur Hussein demba jaay woni di tira ko jakana bo gitar ko wesi ay kadi banjirabe makko rew mama dem so maymuna dem jallo fatihani Sofati hamadi kunde do kumis bilal birama jinere ben ko saka ngali Sofati hamadi itan eso bitali so mariya mero eso Sofati hamadi demin wiya e do ina hala bebe mel bural ko jiida ko en dum barke ko ina te nyalaade sode do mi jifri inshallah ma sadani ka ko so saydi sili jalla abu galal
bayla yero so kolla mamude baaji kor ba ko lisinde mana so gele bodaji ba kulle tata ba almami tata ba adama dori so dunde cebe jallo ko bi gawa jallo ibrahima saydi jallo yusuf dem ya alkasum bi jel dem bajibi ba amadou tino ja mamadou digili e satunde bor wadi mor wadi ko shari bor le chaki subabe wordi ko gari berade be meliji ari no e jamanuji kalen hala fu wardo kala kalen hala silama ka kalen hala bodde muhammad yam faatelle so tawi en bodi jam wallahi daraji bin alhamdulillah hande en wona 96 so saydi sirel garen nokku biete no ko fa 23 mercredi en 93 kullo heddi e di logo bani mi do kine kecci di gallaji jodi mi ko tabe ni kayna e so be ari ha nokku biete no ko fa jaje holla bi filleri yo juki jallo amadou alfa do dirte di wiide bambade albarka e biete di bawo galle babu ba hambe gele li wol lamba didi dawoni da e kangana jo kando ko hadata o so amadou muji ayoti ba sara de banyade kimba biro kibari bare do galle baba mi tawi ton urude no kala tabe ba kado e kunno sambo ba bala kunno sambo ayoti so ko gorel gori jangini fandori jamde jam nyalla wala e sade dembo woni ko de sade bala may sam albarka nyane molor ko am juroji charoji jiwnoji nyaale jiwnoji so dow men ka baba kanji be nay ayi de wonde e fodde wonde e haade wonde fo wallahi wonde koy ada woni huda bonnani ko wonda bari yero ibrahim ke non biye tan irande biye kedi safaro e galle bamu rokki mata woje no jodi baaw de galanya baso ni nawataage tete ko gaay do jidube bari bita juba edde bari billal birama jinere be ko saka gaari wari de ko sona fansari korko ko pade bandu men de ko kuno kando bonnani ko laa so murtada fat hamadil ko goto e feriyanta musa samballa do ga jamdi lo tan no be basedi ni gaynaka wille asko tay jawde le birama so wuro gelajo alfa kay mamu dembayani ta e ba adam alfa kay laafti hande bidin belti jaaji wona mi wi mati mo mojo woni fikki tanya makala e nyaago tobe yoga hedo kolli ni hedo halaka ya wallahi wa baabe ko yaro de sangara abada timo mojo min kawri timo mojo woni sangara bambado ba adam alfa kay hande ayarni min jaati so min jodoti may timo mojo yoga e jewto min gadda nadum yoga e haalaji min kala nadum yoga e jaroji kadi min kodana dum jalalo ba sabu hande tawetaaki miden jooɗi ɗo minen koɗa miden jewta namne holi o fullo jewten ɗo wiye ko ba adama alfa kahel yewteten ɗo namne mande watti wadde abada nde tawno ko sam heccuma to galle bamma to fullo tawɗo nayyi fullo marɗo nayyi ko allah rokki ɗum bawɗe nayyi docteur wasa jaati ɗiɗanni e bonnani jogo bonnani oro mi wiima fullo o janggi ha jangge muɗum waɗi nafa ayi minen kondira otoji laamu ana yaafo min minen mbadde arrangement ha min naati nokku biyeteɗo workshop min jiide baatama alfa kaye jalalo ba kene tangaru kondirma o beele aɗa jogui permi mbima abada mi ala permi jomira subahanahu wa taala o jaadanno inchallah jokku golle jaada e jomiraɗo kono hande mi fewnanma permi mi rokkima permi nani kondira e leydi Mauritanie jaaha leydi Sénégal sa yiɗi jaaha Europe sa yiɗi jaaha Mali to jiɗɗa kala jaaha e aduna e namdal ala ko ba adama alfa kaye jalalo kan o saabi e golle inchallah mi jooɗo ɗum mi yewtuma mi timminta jewteɗe ba adama alfa kaye waɗanma jaru mi tartinta jaru o ba adama alfa kaye jalalo kan o bonnani ɓurako o jamɓe sirori jamɗe jam ñalla wala nde tawno addimo nafowo nafnowo nanowo nantinowo bawɗo bakkiliɗo laamu subahanahu wa taala tan adi yiyeede adi hoolede adi hokkede hokkama wawi jogade ba jalalo ba somi wiɗima ni wallahi ɓuɓel kata fa kala kam saabu a wona dimo Jallo Saydou Amadou Saydou ñangala ñafa suudu jinne wattake tete bulkaji o wi so a hocci hoddumandu a jooɗima a hoɗi jaru a haali haadaba a haala ba adama alfa kay gorko jalalo kan wallahi mi weltima e sabuɗeɗo sekama kullo taweteto o wi temmede ko kalata ko kaytol min mbiya ujunere muɗum ɗo guelowo ba birkino abo hufila ha leƴƴi ngal tano ɗaɗaɓina e dane ba aduna ko
jiiɗa ko e heedi tan a yii heedi pulago heedi o bonani so yooƴi wiye hay pullo so suusi wiye hay pullo so moƴƴi wiye hay pullo so pullo boni waɗi ko wona lawol e ba adama alpha kayel a bonani jikko a bonnata jikke jamdi taƴori jamde jaam ñalla waala hay so jamma kay neɗɗo hawre ma namatoma ko yurde yettode kono hay jiiɗoma wallay na andi ko gonɗa saabu ndu huuro ndu ina woɗɗi walbo ngo jalalo ba sa sinaka so mayi majje jalala ba toujours de eɗen kalda e ba adama alpha ka helɗo ko jalalo kalɗo wettere tunde joɗande so haji ousmane فاتي براكايل بلال برامة جنرى من وصاك قاج باجينا بأرض وانا فتوين فوتي امتاج بناني بوالاني سلساني وكاجينا كتو وتين جريم جن جودان دي jitaɓeɗo wona kayɗo ƴeew junere ɓuuɗe weltare wonde bandiraɓe ko weltide jalala ba toujours eɗen kalda e amadou ba amadou mo haɗata ɗawata bonnataji kala bonaji o wima taw joƴinimo ɗo hande kollini welimo o joɗimo o heeɗo gaci o rokka kalis o waɗa 200 uji timinde ɗiɗi ɓuuɗe weltare wonde bandiraɓe ko weltide kalba aduna ko ɓeydi tan maari e layba koɗima ko waynimama ko juri koji o daña ko wase ko gonɗan yimɓe ma e sehlaɓe ma e bande en ɓi pullo keɗotoɗo indema welto e ɓi pullo keɗotoɗo banda o welto kala min beltinamo yonde joɗande jalama ba Diallo Saydou Amadou Saydou docteur wasɓe jatiɓe ɗanɗiɓe goɗɗo mi salmini idu inde ba Abdoulaye Abdou Samba Oumar Mariata e ba Tidiane Ab Diallo Samba Amadou ɗuɗɗirteɗo Samba Ourayu e ba Moussa Adama jalanan Baye e ba Samba Mamadou Yalla Hamel Abdoulaye wona kay toon 500 uliya temede joyɓuɗe weltare mon no bandiraɓe ko weltino ayidde wonde fodde wonde e hande wonde fof ko wonde
wima julde nde fiɗani wallahi woto gattude yo hoƴoye sawru muɗum tan kono wonno woni hanki jamma min joɗotima saga 2 heures jamma wage tagaɗo mbaɗen ko jammude pullo e mambaɗo radio ji ɗi cali weeti subaka min kuɓɓi otoji amin weteɗi kiya min coori nouakchott inchallah min yiide ba abdoullahi abou samba oumar mariata rokki min marque biyeteɗe sharpe nani jewtira jalalo kanɗo bonnani pulaɗo aduna ko jiiɗa ko e nelal o wii kam radio ani wagele tangaɗo e nder nouakchott wallahi ani kota ko ɗo ligguey mo hewani abada mi nani hanki walla mi yirimi kamɗe banda ba adama alpha kayl labani hande inchallah so jomɗa subahanahu wa taala o ndewni wallahi kasetaji ɗi laaɓa keɗoɗa komin koɗata ko keɗoɗa komin kalata ko jalala ba aduna ko meeɗi tan haali ala e kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum inchallah o radio momin joɗoɗiɗo ba abdoullahi abou samba oumar mariata itti marque sharap nda bagele dagaru jewtira pulaar yidde wonde noone fodde wadde e hande wonde fof wallahi ko wonde ɓuuri hay so woodi noon bonan so watani bonan wonde no woodi ko bonan ko wonde gila wadani aɗa wi koma insanu ilama hadisan badaw ala ko woodi bani adama e nasran so ɓiɗɗi dara goɗɗo caggal ɗuuɗe kalde beele heɓe kadi ƴewa say ñague ñague dogani ñallo ɓiɗi wani ñaago toon diallo saydi amadou sayid ba abdoullahi abou samba oumar mariata oyi so itti radio sarp o rokkima jewtira pulago o wi a yewtiri ba adama alpha kayl gorko jalalo kanmo bonnani pulago wallahi maɓe jungomo bagele dangar taw wona cabbi ma beltoroɗa o wi miɗo wima bagele dangar wa demba dangar taw seni demba ñaaƴ o wi on beltude kamɓe koɓe welti diallo fatimata sambayel ɗoɗirteɗo moƴƴe e diallo seynabou sambayel o wima kayi toon mbiɗum yawɗinene muɗum koye weltare anna fajirami ko welti o wima bawseni demba diaƴe lone ani mbaɗa yeeso ma he wota loño poussiére nouakchott o nan seydi diallo kusudere kalde ba abdoullahi abou samba oumar mariata ñamela ñafa suuf innotaki tete gaay so jomirawo subahanahu wa taala waɗi ɓurdama cellala joɗoɗima e gorko jalala ko gonnani pulago o ba adama alpha kahel o wi allah waɗi kadi ɓe jooɗima ɓe tawtalama kaset o o wi a fooɗi hodduma ɗum a hoɗi ha andini min kadi aɗa welti a andini min kadi ko jewtata o aɗa weltani ɗum jaadi o wi toujours mbiɗo yewtanma kanko ba abdoullahi abou samba oumar mariata o wi kala jiɗɗo wallahi mbiɗo yiɗi yomu ha yeeso jomirawo subahanahu wa taala o wi allah ina andi kadi ko mbimami mbiɗo yiɗma ko ala poussiére te min wiya ujunnaji ɗiɗi muɗum jewtira pulago aduna way kono sinamani oɗen fof waɗani wallahi diallo seydou amadou seydou goto e jelle jeeri kewele waali jammal sabalama dembele jam ɗum isa joɗoɗima e ba adama alpha kayl gorko jalala kan wonnani ko o wi jomira subahanahu wa taala o watno ko yinnomo wallahi ɓeydi diallo sambayel toma ba fade nden ma simmin ba fodi e sen jambay diallo lelɗo sadio samba may sadio jawa abdou demba diaƴe juurde o witama manɗi ba useni faami ayatenani ko ɓeeteɗo yahan ma to eten ɗoɓi jawe etanimano ko ɓeeteɗo buudam buudama sammen
Muhammad ibn Idris ba te mi ko ya ko naji ko bel ci Allah baraka adda ko nyalaade tan de banani mayde banani woni kelen do waji sa de ko sinabe no mayi majje ya yalala ba adda ko jida ko e tati ahula ma ayata ma hersa ma ayata ma yiti Allah yatam ahula ma ayata ko Allah mi wa ma hina ngabe biya nangabe kaba nangabe no ka hakida ma do ba hersa ma ayata ma jibina bi bereme yon babe no ba fati bra kay de boy yalla bi samodi al gila to tar jom sa kara ci gonde dedi wallahi ba hura yal ba kay li no karwaso jati ki ndi fonani ko mon daji ke no na matana mo de utaaj sa hawre ko no de ma wala pa dali ma ka wala ma ba ma de ma ba ayati ay ta ko ma kay daña jawdi ne na heri ma ba ba irani ñama kalaji e ñaago ngari kene ay bodere jalasi de ñawna ñala e naati jonde de tawtorama kasen ma o bañara wakay ñugo habataake habata haal lasina de ñama kalaji e ñaago to demba baadi be burani sakki jibe ñembi kebani tawana ko tawena fo de tawaji so demba naari o wonde gorko kullo kan o bonnani pulago ba ko ibere be tawtorama jonde de yalla saydu ama saydu ko to telli jeli tawalli wal jamba sama mama de bayr jam e do inde so ben Muhammad bin Tela ben Fati bi rabbi ma jidere be ko sitaake gaay Jallo Fati mata sambayel no teedo ko jiwe wayero kay ñu bodere jalla side ñawna ñalaade Ibrahim woni so Mamadou so may ga jabu Muhammad Jago wala mi ngiya jala bana wonde kan na bajirabi ko bel ci ko lal ba ni wala mi bille yo wala mo sa ko ngar mariya wala jalla saydu ama saydu hali hala mo ko ma jom le termi damana hani wade tembe kay tan mi jawdo ko tembe yo welta dene kalda ko ko jalala kando bahana saw asbele hebe kan yawa se nyaage nyaage to gadi yalla bari wani nyaago to baada ma ko kay de jodande edo inde jalla abdullahi baru ade baharuna Ada